Buy winndana lan ɓe inna lan, Ariane, ko honno mi waawata wallitoraade neene am, honno mi waawata wallitoraade mawɓe am ɓen? Woni honɗum mum, woni naɓugol mbuuɗi ka meɗen. Awa mi addani on noon haray noon ko ɓe innata kon solution, mi addani on noon feere nden. Honɗum woni ɗum noon? Ko Taptap Send. Taptap Send haray no yiɗo noon ko application anndanɗaa hoore ma ko fii naɓugol mbuuɗi ka meɗen, woni an wonɗo Europe ɗo on, woni an wonɗo telen Amérique on, ma wonɗo telen Asie on. Kala ka wonirɗaa, taw tun hara ɗa mari internet, ɗa mari téléphone, a télécharge application Taptap Send on, a waaway naɓande mbuuɗi ma ɗi mawɓe ma ɓen, ma ɓeynguure ma ndin, ma kala ko faalɗaa gollirde e muɗum. Haray noon anndirɗon noon, so on golliri code promo an wonɗo yaltude ɗo on, Hoore Fello 224, haray ɗon on naɓay, hara fus on yoɓata. En plus kadi ka premier transaction moɗon, ɓe hokkay on 5 euros. Ko ɓeydi ɗon kadi, ɗon waawi naɓude kadi haa 2000 euros, hara fus on yoɓaali, on alaa frais de transaction. Kadi ko naɓuɗon ɗon kadi, neɗɗo moɗon on kadi, ko ɗum ɗon kadi waawata hettede la Guinée toon. Donc, hiɗon anndi noon ni, sa'i on ka fewndi ɗo, ni, haray déjà, haray honno sensi ɗin, woni cewɗi ɗin hino ƴawi. Awa haray profite e o saa'i ɗo, golliron code promo on Hoore Fello 224, fii yo waaw naɓude mbuuɗi mon ɗin, waawa wallitaade ɓeynguure nden, waawa wallitaade famille ji ɗin mo bee haray e hoto ngini e muɗum. Donc, Taptap Send no mi yirta ɗon, ko ya tappu, tappu, senda.